mbimami neɗɗo sa nanani ɗemgal makko on mbawa waddude on mbawa wadde projet on mbawa wadde haydara soɓo ko ɗum woni farisinaɓe mbiyata la communication interpersonnelle neɗɗo sa jangguini neɗɗo ɗemgal goɗɗo ils peuvent travailler ensemble kono so yon pamodiran ɓe mbawa wadde haydara kono noon ɗen ɗin guindiji ɗi ne janggatana ɗo e nde jangiɓe mo foti jangguinde ɗum ko laamu wona min min to jaami fof mi ñagat laamu yo waɗ ɗum soɓo mi yii hen nafoore to jaami fof mi haalde e ɓiɓɓe fulɓe ɗemgal mabɓe anani mi yiyat koɓe beltima ɗum ferti ko mi meeɗi wi ɗum kadi mi yehino Zouérat mo nani ɗi bac 86 85 mi rewi yeeso debbo pullo omo wondino e debbo goɗɗo mi yaltini ujunere mi ɓammi banani o ƴeewi debbo gonɗo sara makko wimo an kam ƴeew capato yaltini ujunere o ɓamani so wona bananeyel goto no wayi yidde haalis mbimi ala nen ala ko jogui sona ujunere komi élève mi jogui vacance uji am ko ɗum woni haalisam mbiɗa yiiɗi soɗande cukalel hunde o waɗi cuuɗi makko e dow hoore makko hayyo ɓinguelam an nan haal pular mbimi eyo pular ko ɗemgal jooɗo ko minen ndendi hen e caggal ɗum pour te faire un résumé o wi ko kanko mi yoɓatamo haalis makko ɗum firti so raw ko debbo pullo nayejo on wawi rokkude capato qu'elle ne portait pas dans son cœur il y a quelques instants et surtout ko minen min mbiyata ko essies min azaiji fullani tu comprends plus rationnel qu'une vieille peule on mi yiiɗi rokkude capato anani ko jogui ko eɗen poti wadde hen hakkille somi jangguini ɓiɓɓe amen ko fo ɗemgal goɗɗo ɓe pamidirat hakkude mabɓe addayi ko ɗon garam luural gongal hakkude tawi kadi ko liƴƴi Mauritanie ha mbasi tawi kadi ko famodette wona kamɓe tawi kadi ko ndemiri mbaɗo guesa tawi kadi ko juuɗe mabɓe nde a tawno en jii tawi kadi so